Acha nandon alhamdulillah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ko yettude nene ko te yettude baba par ce que ko bobo dañi foof yo yettu nene yetta baba kono en jetti yeɓoɓe Piindi TV en jetti waɗoɓe commentaire uji émission men kono en jetti galleji hilifaɓe en Touba Tiwawon Ndiassane Layen kala to kilifa diine wawi wonde e nder Fouta eno didori min calminima min Kalidou Diadj gorko Madina Diadj wondude hen ceerno mum ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe on paami tigui émission mon Ganndal ceerno Mody émission mbaɗowo buzz émission mo ganduɗa yimɓe foof ne jiiɗa yawa yaltude par ce que ko ceerno haalata hen ko ceerno actualité o woppani haydara oɗon gandi yimɓe goni koye beelamma mawɗo caggal nde équipe nationale men ƴetti coupe kono ɗum foof haade en nadde hen en tottat ceerno men ceerno Mody Aidara hande o waɗi ko banderole makko omo haaɓe omo fiire hoore he omo hollira ko mbaɗɗo hen fiére wadde ceerno a wiyama assalamu aleykum alhamdulillah rabbil alamin Kalidou a fonno hen naade eyyi saabu hande ɓerɗe ɗe fewno mbeɗi eyyi ko jimo wiya kol yangi feek kol yangi feek wallahi mba kol yangi feek yo wallahi kol yangi feek gonga yettere Allah noon mi salmini kala ɓiɗɗo pullo to gonɗa eno gonirɗa e kala ndaro Piindi TV e kala sénégalais e kala sénégalais hande sénégalais wonde sénégalais ne weeli farnorade ala hande kay min kam sénégalais wallahi Kalidou no weeli wallahi ndeysan no weeli Kalidou jaam no weeli eyyi Kalidou jaam wurnat ɓerde ay neɗɗo sa dañta jaam a yaha wonde gowatal sa wonde gowatal jawama gonga yettere Allah kono alhamdulillah on tawi hande mbaɗɗa bandurol ma mo capanɗe jeegom garɗa jagguɗa fullo ma citoyen coɗa ceerno kam kono o aɗa ono fof coodori ɗum Kalidou o 7000 7000 ɗum jarat 7000 ɗum unnere temenne coodori ɗum arano codoɗaade ka ɗaniɗo mi ɗanaki saabu kam beltiɗo ɗum tawi prix mo wawno kam wiide on prix coodorani manam a waɗani o haale quoi watta wo haale ɗon mi watta o haala ceerno men ceerno Mody Aidara hande balɗe ɗi koko jaawi wulde par ce que ko foti yewtede ko ni heewi yimɓeɓe hewɓe nan mbiya émission gaɗan ceerno won waɗoɓe commentaire mbiya émission ni wayra alde eɓe paama tan émission ko noon dal wawi yarude mais yettude Allah ma en mbat tous les moyens possible ha émission ni ara ko heewi nde wonno ko Piindi TV tan rokkata mon ɗum nde wonno ko weltinde pulago tahi men ummade kala mbaɗowo commentaire so tawi koko moƴƴi min jii so tawi kadi ko commentaire mbaɗo négatif min jii te foof min jaaɓi par ce que baɗɗiɗo yanata waɗa saaha kaala wela neɗɗo o waɗa saaha kadi kaala wasa welde neɗɗo o kono foof min ƴetti min pawte koye amen ko onon goni ruwaji ɗi minen goni ɗumɗoji ɗi booyiji ɗi sukkuji ɗi an woni booyi Kalidou min wona sukko hay goto mais neɗɗo so waɗi commentaire yane ceerno Mody ko wi ko ceerno Mody haali ko mi yaɗani hen a weltoto hen tan ala saɗa haal ko gandanɗa sa wi ɗum mi yaɗani hen yimɓe wonɓe sérema fof mbi ko gonga mi anda mi yani eyyi way hande kay mi watta ko mbaɗanmi ko Kalidou jooɗo to wiya mi yani temi yanani to yimɓe no gandi mi yanani mana warsa hasidagal naata hen hasidagal natat Kalidou madanda hasid haasida ma no wawi nelde neɗɗo fof haasida ma no wawi nelde neɗɗo Kalidou yo Allah suur men amin yo Allah reen men reena men ke e añde haasidagal ko jumowo mawɗo o wino o wi foyre nde Allah huɓɓi sa ñifata wadde jawten joni ceerno aɗon ko jinnomi kaalen ko fate final coupe de Afrique mo ganduɗa guila dañƴen indépendance ha joni équipe nationale mo Sénégal nani rewe caggal oɗo coupe hande eɗen mbawi wiide Afrique eɗen jeeyaɓe ganduɗa équipe aji ganduɗa meeɗa jettude coupe d' Afrique Allah waɗi critique aji ɗi heewi 2019 en jeehi Algérie gagnima men en garti en goyi 2021 oɗo walla 2022 oɗo Allah rokki men coupe 20 ans après 2002 mo ganduɗa enen en jeeɓino Aliou Cissé ratno penalty Cameroun ƴettuno coupe o 2002 hande kadi en garte 2002 Aliou Cissé woni entraîneur jaaren ha série ko Égypte ɓuuri wawde gagniɗen ɓe kadi par série ceerno manam émotion on ɗon mo dañƴa e match Sénégal o émission kam Kalidou mataw ka ƴiɗɗo mi haalna yimɓe way enen ndeɗo ƴeew ko pimi toon wona paquet suukar hanki an soni kam paquet suukar pawmi sera aɗa mucca tan paquet suukar 90 minutes ɗum min waɗ ɗum anani ara wonde e jaɓen nda Kalidou coupe d'Afrique guila 1930 guila 1930 eɗen ndewi hen eɗen doga tan ay an ka biɗo guila dañi indépendance haade men dañi indépendance coupe d'Afrique no wanno Kalidou eɗen ndewi hen tan eɗen donki eɗen doga tan ha Allah addi Macky Sall ndeysan e ala wat seeso noon en dayenge no wat seeso noon ceerno ayi ɗum noon wiyete woto mbaɗe politisé coupe o no wat seeso tan wona Macky Sall wona Ousmane Sonko c'est le Sénégal qui gagne c'est le Sénégal qui gagne woto totto hay goto inde nde Kalidou
a yiita neɗɗo saha no yaha mbiya o ko neɗɗo omo rawni jiya neɗɗo yaha mbiya o ko ono ɓawli gonga walana gonga gonga makki koko rawni gilno 1930 président ni foti ndewi ɗo hitande fof jehen coupe d'Afrique sénégal ne weeli quoi joni so sénégal addano kuuɓo ɗum ɓe tottata ɗum makki mi tot anan ko temba tot ɗum makki kaalid ko makki laami koye joni laaɓi fo jaaɗen final laaɓi ɗiɗi tan 2019 e oɗo mbasen gooto e ƴettuɗen gooto taw tawi allah hoddiri omo rawni kaalid yettere allah noon kaalid aɗan ko tawi beltino coupe d'Afrique o ɓerde ɗe te sa ƴeewi afrique fof woni ko wonani sénégal no yurmini ayi kaalid ayi wonko gandanɗa kam ma yahat tan ma yimɓe jejjitta ɗum eyyi aɗan firawna ala no yurmen kaalid ndax min mbaɗandi neɗɗo sa ƴetti laabi jeeɗi e yurmen goppa woɓɓe meɗe jon aɗa andi hannde kam mi sellani sa nani no kalirtumi ni ganda mi sellani wallam tan laabi jeeɗi e leppuy daña aɗa ƴetta coupe a ƴetta coupe mbaɗa haala hankeɓe ngoya min ko ngoya toon onon minen foti way oɗon ɗon gowti on gowti wallay a faami way kaalid alhamdoulillahi rabbil alamin nde match o fuɗɗi prip 7e minute sénégal dañi penalty holko tinɗa penalty o mi darani nde sadio ratti ɗum nde no gila arbitre wi prip kam ɓuuƴat to tara tan jinnoon mbiyami taro yim garmi mbiyami sadio ratti aɗa andi waɗa saha kulol ne arde ma taare ne arde ma kadi goɗɗum ko noon ardeyam est ce que ko taare tan arde ma ceerno ala ko taare tan aɗa min kaalid non complexe so goɗɗum arnum wiyat goɗɗum ari way hanki arbitre wi penalty tan jinmi taaraji ndeysan mbiyami tar kaalid o yidde no foori yidde no foori kaalid way yettere allah holko mbiyata kadi aɗa mboɗo sen ndewi coupe d'Afrique o en ɓooyat ɗon holko mbiyata sernaɓe darinoɓe e téléji ɓe eɓe mbiya sénégal hay quart de finale yahata allah hoddiri hande sénégal ƴetti ko ɓel sernaɓe hande holko mbiyataɓe kaalid allah hoyniɓe allah hoyniɓe ceerno Mody hoyniɓe ala allah kay hoyniɓe sa wi allah hoyniɓe mi jaaɓi kono ceerno Mody hoyniɓe kay mi jaɓani kaalid est ce que aɗa andi o coupe d'Afrique junggam yaltani hen kadi jaɓa walla mbasa jabde cure keƴe coupe d'Afrique oɗo junggam yaltani aɗan ko jolfuɓe mbiyata hen lu sotte am borom ay hunde kam so ari hay mo meeɗa yebde wiyat ko kañum saabi kaalid min banggal football mi meeɗa hen wadde e gueɗe mystique aɗa andi ɗum e yam hay nawetano arabe wiyam min ɗum watta ɗum way gila sernaɓe daari mbi sénégal surtout mbiɗo final koto miijo ko te manam est ce que ceerno ɗum no yoori gona ceerno gona sénégalais ɓiɓɓe ma gona sénégalais jatirama e tañirama gona sénégalais joɗɗa e télé mbiya sénégal hay quart de finale yahata aɗa waɗa ko gandanɗa allah tan andi ɗum ko hewat janggo ɗum ndew gueɗe allah kam aɗa funta yimɓe on ceernode kam caggal no allah honiri ɗum ni kala kaganno so ayi mo funti no on kam hollima anda haydara gon walana go hollima anda haydara te kaalid ayi ɓiɓɓe leydi ma son jaaha haare hay sa yi ko yoɗani wonda wonimen ganda allah hollat way allah nowama hollira ɓoye waɗa kilbite eyyi par ce que aɗa wawi ñagade allah rokkuma voilà sa welam ñagoɗa allah wasma rokku a wiyat min de ko jiimi ko mi anda noon dak ko ɗum wayno way hoɗum wi risque ma ɗum wona elle an woni allah manam mbaɗa décidé direct mbiya ko ɗum sénégal yahata final risque ma sénégal yeehi final ha ƴetti ko an mbiɗo noon so malakal mawti hande waɗinoma beret tension ma monta gogade yomi goppo adade allah allah hay goto aɗota ko yesso ko kam ko gueɗe allah allah andi ɗum kaalid enen sénégal naaɓe min de Ganndal am noon yottaki toon c'est la première fois Thierno Mody wiye Ganndal makko yottaki mi anda football no harmi manda harmani way par ce que heeɓe ne mbiya ni namno football ni harmi walla football harmani min de mo jiimi hanki o harmani manam ndax kaalid nda allah yiiɗa yimɓe waddoɓe allah yiiɗa yimɓe taƴodiroɓe endam gonga te hanki endam taƴani gonga wallana gonga mi jaabi manam sino football ni harmanno hanki football hanki o harmani par ce que waddi sertunoɓe weltitiɓe ganduɗa jaadano kaalid ceerno sek sar 30 ans mi haaldani e makko Cheikh Sarr en mbi 30 ans ko welɗinmen te hanki mi yi oɗon moɓɓodiri ndeysan image o goyɗa o woyi football ndeysan te on jooɗimi duuɓi capan tati on kaldani ndax kam goppuno ɗum kam mbino hay tan maayi hoto ar o wi kam noon coupe d'Afrique welditimen ɗum ɗa mbimi min de hay so harmima jaaka
mo hanki o no Thierno haali gonga no mi jaɓi ɗo kam mi jaɓi eyyi hanki sa yeehi galle Ousmane Sonko ɓerde no ɓuuɗi o yeƴƴiti politique eyyi Macky Sall sal makko kanko o haali tawi mo ko Addis Abeba Éthiopie toon tawi omo yeeɓa o wi ko huuli hanki ko o meeɗa ɗum hulde o meeɗa hulde hanki gila mbaɗa noddamo mbimo ala o sesa gila aɗa gila mbaɗa nodda Macky Sall aɗa noddamo hollum allahu akbar kali neɗɗo no wonde neɗɗo te annda ɗum ƴettude kum noon deke ni kali ɗe gaɗa ni kuuɓo so Macky Sall walano e leydi kuuɓo arta a jaɓani kono Macky wala wonani ɗo kali ɗum min noddi Macky mbimomi artu kuuɓo koko arata ñande final o to tawi Macky kala momi sadakaji o yaltinandi ay kali no wottese ñande final o holto tawi Macky an Macky koye voyage wonnode e balɗe foof est ce que wonano Égypte fof non o yeehi Égypte ɗe balɗe o arti mais final oɗo aɗa to Macky yeeɓi ɗum nder galle makko ay way ay surtout ay Thierno Macky final o yeeɓi ɗum ko Éthiopie Addis Abeba oɗo wottese kanko waɗeteno hanki président manda union d' Afrique manda holɗum hanki o waɗeteno ɗum Éthiopie ko toon yeeɓi ɗum kanko e Racine Talla nde kollira ha wi hande o artata o andira hande o fonno yaade e leydi ni wiye Comore o wi o haati yaade Comore o artata Sénégal pour jaɓɓade lion ji ɗi ko noon mbino moom alhamdoulillahi rabbil aɗani kaali sa yi gueɗe ɗiɗi kawruɗi mbiɗa ko jogorno waɗede président holɗum Afrique eyyi président ɗum ɗo Afrique manda holɗum e union Afrique coupe d' Afrique ari wuro makko ɗum tawi mbimami ko daneje mi yettima noon mi weltima jour uji kala ko wanniɓe eɓe kanni hen go kaali sukaɓeɓe eɓe mbaɗi mérité tout nda taw ko gonga taw ko joom e fullayagal ɓe kolliri ɗum ha timmi gonga min hanki hay soɓe piyanomi tikkani de ma part personnel hay so Sénégal fiyano min mi tikkani holko mbiyata Sadio Mané félicitation mbarodi Kalidou Koulibaly gorko mo ganndo Kalidou Koulibaly min Kalidou Koulibaly gila jiimomi soodi ambulance o nawi gandu ma Allah waɗe makko barke eyyi ɗon ko mo tinnimo ɗum Sadio Mané mahi jumaji gandu ma Allah waɗe mabɓe barke ay Kalidou wonko ganduɗa neɗɗo dal no foti farnorade wuuro mum to jeeya farnoro wuuro ma min komi gorko Madina Diadɓe ha toon jeeyami Madina Diadɓe wuuro Kalidou Sadio Mané kala ko dañi hande fulla e fayda rokkimo ɗum wayani hande a wona ɗo international ala to mbatta fréquence sona baar aɗon malla de wannimi haalama sa Kalidou goppa hen kede hakkille ma no feewi jour uji inneteɓe ɗoɓe mawɓe innetoɓe ɗoɓe wiyam hen o waɗa hen fréquenté baar ala Kalidou jiɗɗo wadɗo carrière moƴƴo yeet Elhadji Diouf kaldata haal direct tan mi haaldani no Elhadji Diouf kaldata par ce que kanko andoronoɗo 2000 ay ceerno neɗɗo sina haala yo haal direct ko tan tawi mi wawa haaldude Elhadji Diouf saabu Sadio Mané won sukaɓe ɓe yaltinnoɗo won cukalel gotel bam ganduɗa koko yiyano Mandil ngabbe oto makko oto yani koyɗe heeli walla wona gonga eyyi gonga carrière makko bonani te pourtant kanko e Sadio jaltinno Elhadji Diouf ko mborodi omo yiiɗi Sénégal Pape Ndiaye Soares quoi way neɗɗo farnoro wuuro ma gonga mi jaaɓi sa yiiɗi dañde ko Sadio Mané dañi ko Kalidou wat correct eyyi surtout Kalidou carrière professionnel yaadani e caahan yaadani hande gonɗa e Fati janggo gonɗa e Houley bawjang gonɗa e tawa ɓooya rappata ɗum moƴƴi nan ɗon en tout cas ko mbawma wiide kam mallol naati hen a malli Elhadji Diouf en kamɓe foof a malliɓe mais ala probléme c'est juste tan wiidema félicitation les lions ko ganduɗon ko hande weeɓani yen jogoro jaam Sénégal ɓeeɗo yaarude yeeso yimɓe ndenta tan mboɗo ƴewtidi hunde kala nde ɓerde sénégalais ji ndenti kala ko jiɗɗen en keɓat wadde enen sénégalais ji surtout kadi fuutankoɓe ɓeydoɗen rendude gonon gotum ɓerde ɗe gono gotum eɗen mbawi dañde ko ɓuuri coupe d' Afrique Sénégal affaire o foof weeɓat welat kono ceerno ha hande mi yaltata e Afrique won ko jinnomi kadi jewten hen seeɗa ko ganduɗa nan fuɗɗo wonde phénomène won affaire coup d' état bien vrai que a yirlaki ko woni caggal leydi en gandal ma haaɗi ko Sénégal kono wonko jinnomi kaala hen woni joni coup d' état kewɗi e Sénégal ɗi e Afrique en mode général woni Guinée Conakry ñannen ayino Alpha Condé waɗa ayi heccanki Burkina Faso no président gonɗo to no waɗa ayi ñannen kadi Mali presque ko woni toon ko coup d' état hanki kadi walla heccanki tan kadi Guinée Bissau yiɗanoma waɗede coup d' état kono Allah rokkiɓe ha coup d' état waɗi anide manam ɗin noon coup d' état ji ɗi nanata e Afrique ko kewi Kalidou ɗum nde mi yiɗano hen haalde affaire coup d' état yo haaɗe mabɓe
enen kam leydi men ko leydi jam kono won aɗa andi ɓe mbiyata neɗɗo sa woni laana oto ñaago Allah manda ko joguiɗa ko ɗum joofa ñaago Allah laana ka joofa aɗa ko sous région wiya hande Mali almuɓe ma nana Mali an numéro téléphone ma ne woni numéro uji ɓe ganduɗa ko Mali jeeya Guinée ko noon Guinée Bissau ko noon wadde kali mbaɗ ñagoniɓe jam yoɓe dañ jam président ji yoɓe dañ jam way affaire coup d'état kali ndaka kali ɗo jimol jolowo laal hay goto yimtaɗo ɓe eyyi mais comme tawde ari ha takkima men janggo e jaam coup d'état ne wawi wadde Sénégal non ceerno non aɗa ceerno an aɗa fota hewtere ma wel han aɗa ɗumini quoi aɗa ko jol fof wiya danga fara moom ëpp ko waɗi non ko waɗi Guinée waɗi Mali waɗi Burkina ha wani wadde Sénégal ɗum fof bama mairie kam ɗo wi min kali ɓooyi jabde kalirano wona nationalité Sénégal mi haalni noon jedduɗa so wona sénégalais ko gonat mi ceerno kali min bama wino kam ka bénénois miiɗi kam wi noon wi kam matanda kali ko béné jibina guilo won cuklé tan o ari ɗo wayi ko béné jibina joni jiɗɗa wiide komi haasida Sénégal haysa wona haaside aɗa ɓorni wutte o kam haysa wona haaside aɗa ɓorni wutte o kali ay leydi men ɗi ko leydi diine e leydi islam o kerete hande sa yi légal ma an légal ma sa depuis bottari ma chrétien ji gaynat gon walla na gon chrétien so kewni an toon ñallata kono enen leydi men ɗi ko jaam heeƴi ɗo hoto ñagoɗen Allah ɗum yetta e leydi men ɗi coup d'état te kalide neɗɗo won haalaji ganduɗa hippu dossier coup d'état mi huppi dossier coup d'état wadde jalten ɗon mataw hande to nanmi ɗo moƴƴani min suusa coup d'état kalide coup d'état moƴƴani par ce que anda to paaɗa sa yalti Sénégal to paaɗa ndeysan ɗon ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo 12e gaynde hande kanko woni 12e gaynde kono ceerno rapidement tan woni ko jiɗnomi kadi kaalen woni ko fate dewle sukaɓe rewɓe ɓe joni enen kaalen goo wona ɗiɗi mais heewɓe nana Amérique won fedde wonde Amérique mboɗo salmina ɓe mbi eɓe jiiɗi mboɗo haala ko fate dewle ɗe ganduɗa joni jawat bonde a wawi wiide tan hande dewle sukaɓe ɓe dañoy duuɓi 5 walla duuɓi 3 a dañat tan kaali resi kaali waɗi lebbi 2 ɓe ceeri walla kala debbo mo jiiɗa wiyannoma min de komi desanoɗo ko Fouta gonnomi kono komi desanoɗo soit que mi wadde esam walla soit que manam dal cergal dal joni ni heewi ceerno en général ko woni gueɗe ɗiɗi saaɓiɗe ceere duwaw jignaɗo no manki hen wi goo ɗiɗi kaaliɗo an wona caggal leydi kaaliɗo aɗa liggo kaaliɗo joni an hande sa huɓɓi sinama o mbayano Touba ɗum kon ko goo surtout sinam battidiɗo yaltuɗo surtout sina battidiɗo yaltuɗo kaaliɗo suka debbo monta ɗi make up monta këpp monta segeneji waɗa ansuji fiyo sinap ɗum ɗo indi sa yi ɗum ganduɗa o mbaɗa wawi wadde makko 3 millions walla 4 millions kumana a meeɗamo yiide koye téléphone tan nanodir ton kaali eyyi par ce que heeɓe nan caggal leydi koko nildi kalis kumal tan kumana période génération kam yumma kam a waɗi ɗum sippirɗum manam a wonta nodduɗo yumma walla so nodduɗo yumma 15 mille noddata yayma manam won heewɓe nan ɗo woni français en walla américain eyyi yummaɓe e miñiraɓe mabɓe rewɓe nana ma e heege te eɓe nelda iPhone uji te mo gandanɗa meeɗa ɗum yiide a meeɗa ɗum nande dewgal heddoroma 1 mois kaaliɗo gara mbiya yo dewgal hume pour ça ari tan dewgal hume e naata e nder suudu sa ari noon suka debbo itti kobo itti cegeneji makko kaali itti ansuji makko itti greffage sinam natti wadde yeeso heewi puuƴe mbiyama ho joom suuda ɓoymama de sa rena tan on ceera nda ko déception eyyi par ce que a naggan mo jiyatnoɗa e sina bo kon tawata ɗo on tawanmi nda kaali wona on tawata te joni ala debbo mbaɗowo photo naturel kaali de sinabuji sa welam mawna gaɓɓule ma sa welam famdina gaɓɓule ma tawi ka jorɗo mbaɗo ndiyam kam sa welam bomɓe dokkuma temo gandanɗa kaali ala joguiɗo on ten joni mbaɗon dooro congano wona France tan hanti dooro sikka kañum woni hen wiyami yani hen eyyi boyo nulduma photo nanga photo noon coorɗa e guiɗirama ay boye mo keppumi Dakar ay boye mo keppumi Dakar ayo Touba mo keppumi Dakar tawa anda eyyi kaali jotto taw ko wano tan keɓɗa anda te baɗɗiɗo ay sa ari so kamɓe wonɓe caggal ɗe ɓe gandi ko kalanmi ko sa wi suka debbo yor galle ma ñalawma jaɓata kewi arde ko ñalo jaam soɓe gaare jaaha salon poudre noon didor noon ɓakkate jeese ma fof poudre te wona heure fof ɓe jaɓantuma appel vidéo wona heure fof ɓe jaɓat appel vidéo
kaalid haraɓe ciftuɗen tan tawde eɓe ñanti eɓe poti yaltude eɓe ñanti eɓe poti yaltude kaalid dewgal yo won dewgal sabi Allah kaalid o neɗɗo no resirta debbo wiyama wawa wonde yumma kalden goo eyyi mais noon ceerno kalen gonga esiraɓe kadi metti wondude de kaalid esiraɗo ko metti wondude yumma ɓuuri mettude wonde taw wonde yumma kanko debbo ha goro tawma to haade mo resede yumma ko mo wonduno ɓurno mettude wondude tew wonde yummakko mi jaabi gonga walla na gonga mi jaabi an hande pourquoi mbiɗa wawa wondude yummum joom galle ma dewgal appartement ala ceerno min nden dewle guinnirmi dewgal appartement kala ƴetta debbo pourquoi e appartement an kala sa tawi maçon ar te israel no weeɓi muñande israel no weeɓi muñande duuɓi kadi hawre lajat ha aywa min dama pat min horam kalda min mi ref debbo duuɓi ɗiɗi pomen yamma an a ref debbo an duuɓi foti hitande timmani hitande o hitande yumma hawre lajat mano israel ɓe no meeɓi muñande ɗum mbi muñande jaw yaade laaka ñahat nda soɓe dañi remplaçant kam ɓe ñahat eyyi te sa ceerno haali gonga an ka remplaçant sa nattano yaltat min gila debbam ari Allah yami andi noon oɗo ari pour jooɗade o yeeyi eyyi te joni suka worɓe ni ndela reste taw jinnaɓe naywi taw naywi eyyi aran muña seeɗa tan o yaha daña hunde quoi taw yuma natti wawde ñamde fof hambourgeur goseeruy tan yara on kene weli muñande kaali walla israel mettano wondude wallahi ko e sukaɓe rewɓe yoɓe gartat hakkillaji mabɓe kaali dewgal welani kaali wallahi welani wallahi ceerno Thiat waɗi kam signal wi temps o gasi Thiat mi ñaguima tan seeɗa mi wawa uddude te en kalani affaire debbati gorgati anandi affaire debbati gorgati mi ñaago tan Thiatou Walo o rokka min 2 minutes affaire homosexuel debbati gorgati wonko ƴewtindimi nden sa nani no affaire gor jiguen komin mbiyata ko debbati gorgati hitande haɗa ma nontude ɗum ko mum wuuri kono joni sa son dans l'oreille wiyete mi anda dal haala debbati gorgati ni heewi hay komi mbiyata ko almameɓe ɓe kamɓe ɓuuri hewde yaltude eɓe mbaɗa ɗum kas e mbiye ko foti waɗede vote naggam e naggam est ce que wona ceerno kamɓe mbaɗi favorisé bo debbati gorgati e sénégal rapidement tan ay kamɓe koɓe kalat ko sona rokkude ɓe beurs eɓe kaala loi kaali loi loi assemblée gonɗo ensemble no wotirte ke par ce que loi momin jinno voté o c'est déjà existe quoi déjà existe ɗo goto jiguen nanga ɗo fof sogue kaali ay kamɓe hande comme min mi waɗa hunde aduna fof wonto wiye ceerumo so ɓoyi mi dañat beurs yimɓe gandat kam eyyi par ce que sa ƴeewi drapeau gor jiguenaji ɗi bo kay almami ɓen jimi ɗum nda meeɗa yiɗi gor jiguen yaltin Mame Matar Gueye Jamra ko yimɓe hewɓe ɗon gandire makko min e Mame Matar Gueye Jamra to gandirmi drapeau gor jiguen eɓe gan toon gandumi kedi gor jiguen eɓe goɗɗume te kamɓe tan kalata inde mabɓe kamɓe tan kalata inde qu'est ce wona promotion ɓe mbanna eɓen dokka gor jiguen eɓe promotion teɓe ganda te sa ƴeewi sernaɓe Fouta ɓe hay goto haalata sa toon haalata gor jiguen eɓe gandi ɗum existe pas kala ɗo affaire gor jiguen a nanta ɗum Madina Gounass Dakar wuro soogi wuro soogi manam Fouta ni mbiɗo a nanta ɗum hay nokku nanta ɗum donc Dakar est ce que wona kamɓe tan gonde gor jigui eɓen dokkaɓe beurs hay soɓe gondani e mabɓe eɓen dokkaɓe beurs ceerno a meeɗi dañde sehil tan mo ganduɗa andat oɗo carrément ko debbati gorgati tan wona sehil ma a meeɗi dañde sehil mbaɗo noon coupé non kaali aɗon ko tawi mbimami coupé émission fuɗɗima nadde yaware quoi a fuɗɗima ko wadde offensé ni mbatta offensé mi ƴettowa mbiyete ceerno woto ƴetto e plateau billahi sa witi kam noon kaali mi ƴettowa soso ƴettani kokkulan mais ko question aɗa jogui sekil ministre sekil député sekil caisseur sehil hunde fof aɗa jogui komin namniɗo ko tawaɗo ça veut dire kam gor jiguen ay ceerno saf ɗum jiɗɗa kam wiide bandiraɓe nanɗon ceerno bande e yaafo yiɗa ɗum comme on wattan ɗum a nani ceerno debbo goppo debbo yahani wonde e gorko ɗum ko safata ceerno kaali tawno safanno Allah jippino gorko kete Allah sa jippini huuloy faati ramata aminata wi ndese e ɓeeɗo ça veut dire ko enen poti wondude assalamu aleykum wa rahmatullah ko safata kaali sono safa ya meeɗoy min mi meeɗani hoto lokkam way anani kaali añam siwolna koɓe waɗɓe min invité bisimilla le mummaɓe eyyi ndeysan gammu mawɗo ɓe mbi en ngar so Allah jaaɓi jehen galle Baye toon waɗat ceerno Karim Ndiaye inchallah waɗat ɗum inchallah Ismaïl en kamɓe fof ceerno mi salmini sehilam omon to Amérique o ari bagage uji makko ngari o wino yen gar toon jiyodiren e makko bisimilla yiyet ko auto ji
Ablaye Aw mi salmini yummakko mi salmini kala ndaaro Piindi TV sa nanna waɗi kam nerve way mi nerve tan ene jetti ko mi nerve nanɗoɗa ko français wiyata ko sacré Thierno Mody l'homme idéal Thierno ganduɗo ko arata toujours à égal lui même Thierno Mody Aidara tan num nelaɗo waɗa caatu waalo a weltanama no fewi kanko wonno hannde e caméra manuji kala komin kaali ɗo ko ganduɗa ni ɗi oñaade seeɗa gandon min mbaɗira ɗum tan ko yon belto yen jaal yen picc wonɓe France caggal leydi kamɓe foof mi salmini mi wawa innude hannde hay goto par ce que waktuji ko gasi wadde à très prochainement ɗo e Piindi TV Ganndal Thierno Mody inchallah.